Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka e Fulbe TV albarka yimɓe ɓe andanno ko hokko tabital pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke barke ala baaɗo barke Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram e ɓe darani leñol pulago ha joni musidɓe am fulɓe ko Fulɓe TV darton ɗon min garani noon Sare Talo e ɗoni ko Samba Galadio Mballo joɗiɗo ha France kañum udditelo min gari ha ɗo Sare mumen ɗo min joyi ɗo guesele mumen ɗo nden noon min gari ga guese ga machallah ɓe ndemi ndema ka heewi nden noon ala ko mbatta noon daro miɗen joɗita ɗo e miñira mum ɗo mi ganda ko honno ndemetede woni hikka oɗo jarama jarama Abdoulaye on noon mbiteɗa min ko Issa Diawo on fof e délégation moɗon on gari on tawi men ɗo miɗen coña gawri e alhamdulillah hikka kay ndungu alhamdulillah yettere Allah e gawri ndi no ardi hikka ni kay ko yettere Allah buyi because gila tubaño ha e mbaheri ɗum fof ko yettere Allah neɗɗo ɗi ñaago Allah subhanahu wa taala rek yo Allah ɓeydane jaam e kisal e ko waɗa ko kadi ko rema ko kadi yo ñaame jaam ya barke Allah yo ɗum noon ko yettere Allah buyi buyi ɗum noon miɗo salmina onon fof onon gila onon arɓe ɗo ha e kotam Samba Mballo onon fof on calminama on juurama ɗum ha e guertele ɗum fof ko yettere Allah buyi buyi no feewi e on gari on tawi men ɗo subaka miɗen coña e ɗum noon fof ko yettere Allah eyyi ko noon mbiɗani min gari ɗo ko min jii min jeeyi gueselle mon guete ɗe ha e gawri ndi wayno maaja e mbaheri ɗon koɗo mbaheri ɗo min daari joni noon ko hono mbiɗa wata yimɓe hekke demal hikka ngal e rowani hono waadi e alhamdulillahi yettere Allah demal e rowaningal e hikka e ko noon de bigos kitale potani e minen kadi min mbawa wiide e gawri ndi kay rowanin ko rowani men ɓurta hebde men keeɓi hikka e hikka kono noon ko rowani alhamdulillahi ko rowani men ɓurta hebde gawri e ko rowani men ɓuuri hebde gawri hitande hikka nde kono noon ay hikka men keeɓi alhamdulillahi yettere Allah alhamdulillahi bigos o ha o wattu ɗo time ɗo miɗen coña min coñjani o wattu ɗo ni sa laari ay guesa wota mba min puɗɗaki taw ko e guesele hikka ko guesele tati woni ko min mbaɗi fi affaire cammeri tawa tubaño tawaka e tawa kadi ɗumanin tawaka eyyi ɗum ɗo noon ko yettere Allah buyi buyi eyyi ko noon tigui a jarama nden noon ko caɗele hoɗum kepton ɗe ndema ka si woni ndungu yoni walla ko yaari noon ɗe ndema he e ko caɗele hoɗum woni min keɓata ko min ballitte e fi affaire ndungu o soɗo ndema ni walla ko hoɗum caɗele keɓoton ɗe ndema ka hen gila ko sen wade falde engrais walla ko remirte walla ko jogoranje walla ɗum ɗo fof ɗo jogui ɗum ɗo e ko noon Ablaye mi nani haalama ka no feewi e fi affaire ballitagol demal ngal fi affaire ndungu so yoni e no kallani ko gonga because hande si a laari ndungu han e ko fi affaire ɗi tracteur ji tan ha e fi affaire engrais o sa laari ndungu han si waɗi pat ɗum wona mbiya miɗo fada janggo si woni kay aɗa jogui matériel ji a fuɗɗoɗo tan kono noon minen ɗum ɗon matériel ji ɗi mankiri minen seeɗa because so ndungu waɗi pat ko be men jaha to sarankulleɓe to e min jaha toon min bona toon min ɗaɓɓa toon tawa neɗɗo tawa yontere tawa e ɗaɓɓa tracteur heɓani ayi toon noon si a nani ndungu ko law si a waɗi ndungu ma law ma won Allah wallitoma e ndungu maɗa eyyi ok ko noon tigi jarama joni ɓawi time ala ko hono ko mbaynodirta yimɓeɓe ɗo ɓawi minen poɗiyade guesele goɗɗe kala dargol ɗum to no woniri ko noon koy e ɗon kay on jarama no feewi on jarama on bakkilima no feewi because ɗo kay ko yettere Allah buyi oɗon calmine hen oɗon jette hen onon ne délégation moɗon foof miɗo salmina kadi kotam Samba Mballo hen no feewi e ha e Abdoulaye Mballo ha e délégation muɗum ɓe ardiɓe foof e onon foof on calminama ha chef Bassi Abdoulaye Mballo onon foof kadi on calminama onon jette oɗon jaare assalamu aleykum ha joni tan ko Fulɓe TV meɗen ɗo
galle hakkunde dingiral galle Samba Mbaalo min mbima jam waali e ma e ɓesgure maɗa fof bisimilla ma soko debbo an hono mbiteɗa Binta Mbaalo Banna Binta Mbaalo hono hitande nde hikka ndungu ngu ko hono wani on ga e wawi mine tardere hono waniri tardere ndiyam heɓaki ndiyam heɓaki golle ɗe kala e caɗi yo bisimilla jarama ha joni tan ko Fulɓe TV ko kanko woni Binta Mbaalo e tawa he ɓesgure jooma galle o a wiyama bisimilla mbo wi o hikka ndiyam heɓaki gay no bete golle ɗe kadi ɗi muusi addani ɗumen tardere no bete wona seeɗa wayi nino ko waaji o haalno ko to guesa to tan mo wi ko rowanin ɓurno welde hikka albarka a weltanama Mbaalo Banna a jarama nani jarama albarka ha joni musidɓe am fulɓe daroɓe to Fulɓe TV ha joni ko ɗo galle Samba Galadio Mbaalo mon ɗo Sare Talo ko mo leddam ɗo joni ko goto e debbo makko o joni ala ko ton tan daare min musidɗo no mbiteɗa Muminatou Camara angala tawa e rewɓe Mama Samba ɓe mi woni debbo mum Jombajjo a woni Jombajjo Jombajjo noon ko ɗoftete gila mo ndesa ɗo e ko hikka ko duuɓi jelu duuɓi 17 duuɓi 17 alors on ganduɗa e Samba nomi andiri Samba ni kay kono feewi tan ɓay gila mi ari ɗo ko alhamdulillahi rek mi wita eyyi caɗele fus ala hen tana miɗo welti miɗo duwi eyyi nden nde ndungu mbata koɗo a remnono hikka min bo jaɓata mi rema mi watta guesa eyyi machallah ko ɗon nani ɗum ɗo hen woni patron o wi o debbo mum ɗo to rem hakke ko yiiɗi ɗumen ko kay remuɓe ɗo koye dori moni kono kay ganda tampere e nden noon ko remɓe ɓe noon kono jiiɗa e gawri heɓota hikka eyyi ko noon de ɗo kay gawri ndi so yaari ni ko yettere Allah ya ñaame jaam gawri heeɓima machallah ono gueteɗe kala kono ɓeɗi ndema guerteɗe ɗum eyyi rewɓe galle ɓe woodi yimɓe ndemoɓe hen guerte ɓe keeɓi hen ko samori eyyi kono mi yi kadi ɗo taɗa ɓetatno guerte mi sikku kay aɗo soda guerte ɗi hay sa remani eyyi ko noon boy addi kaala pour yomi sog guerte nde ɓeta guerte no feewi ɓeti babbi nogas e goho eyyi ɓoye babbi nogas e goho fi ko mafora walla ko kañum ti ko yeyta e business mum walla ko honen eyyi mi mafora hen goɗɗo min jeytat o jarama ko ɗum wonno debbo mum Jombajjo wiyete Muminatou Camara on jarama hanano matto ni keɗo min dara min jewta hoɓɓe e galle he kadi on jarama kadi musidɗo ɗo mbiteɗa min ko Mansata Mbaalo mi wiyete Mansata Mbaalo jibinande Sinthiankaba eyyi mi tawima ɗo galle ɗo an kala ko hono e Samba no mbaɗuɗa e Samba Mbaalo Samba Mbaalo ko denɗirawo babam saabu bam makko ko kaw babam reedu ɓe ala kaw e aduna denɗi e kaw sina baba Samba do noon Samba Mbaalo on ko baba foti kam hettu kono haɗani miñirawo makko Mamtalo Mbaalo resi kam itti kam Sinthiankaba addi kam nder Sattalo galle ala ɗilaño Mbaalo eyyi den noon ko ɗum wata minen yewtande ndungu hikka ɓaali wattu dabbunde bonɗen e gawele ɗe coñe guerte ɗe duggama hono jiiɗa e ndungu hikka ndungu kay sina alhamdulillahi rabbil alamina e waɗi yettere Allah saabu min heeɓi seeɗa demal ngal saabu min kay hikka ndungu Allah walli kam mi heeɓi babbi 9 e saku e ndungu he kono a sampima ha paari eyyi mi sampima ha mi paari ko machine noon mi sampore mi artiri eyyi ko ɗum yimɓe keɓta caɗele ndungu e gila e demal to ha e moftugol ngol caɗele ndungu ɗum fof ala ko addata caɗele ɗe ko angal matériel ji min ngala matériel ji komin gollira ndungu saabu si ndungu foti ko ɓe mbaɗa hakal feere ma tan e feccere ma tan ha ndema ndungu ma ngu saabu ko matériel ji ngala engrais noon kana oɗon keeɓa engrais e laamu he engrais min keeɓa saabu ko kalisi amen min guittata min sooda ko minen sodata engrais o laamu ngu ɗi addade kono kam minen ka ko minen ittata mbuuɗi amen ɗi min sooda engrais guete ɗe noon so ndemi mbiɗa heeɓi babbi 9 e saku ɗoni botoji 19 nden noon ɗi botoji ko a ñama ɗumen walla ko a yiya hen mi ñama ɗumen hen mi yeeya hen mi humtira hajuji am hajuji ɓiɓɓe am saabu somi waɗani noon
ko o ngal demal am ndungu ko ngal wuri kam ko ngal wuri ɓiɓɓe am ko be mi yeeya hen mi humtira haajuji sukaɓe am. ok joni ko ɗum keɓtaɓe haalande Fulɓe TV ɓaawi Fulɓe TV ko télé meɗen ɓaari jooma télé o ko ɗo jeeya nden noon anne ko keɓta minen e haalande ɓeydande hen ɓaari minen gara hodde ni joni e Fulɓe TV sina mino salmina ɗumen no bete no lamdo siko jaam tan min goni minen noon yimɓe sartalo ko jaam tan min goni ɓe pota andude noon tempéramen nde no ɓe wallu men seeɗa tempéramen nde caɗele ɗe min gondi ɗe caɗele gonɗe e nder saare heɗe saabu caɗele ɗe ɓurtede saare he wayno hono comme sengo wayno sengo demal en ha sengo ndiyam en fof kala no min heɓiri Fulɓe TV fota andude ɗe foti men faabade. ok joni a jarama tan inna ɗo mbiyeteɗa Takkoru Diawo. Takkoru Diawo an kala ɗo galle ɗo mi tawima ɗo galle ɗo ko hoɗum e Samba Gueladio Mbalo Ko mi nene makko mi debbo bam makko Alaji Gueladio on addimi ɗo ittimi saare mamade Alaji Demba woni ba eyyi wayno hunde ka nene mum tokoso joni noon min gari mi tawima ɗo galle ɗo machallah galle o ɗi yaaji te yimɓe ndungu yona kono noon mbawɗa mi haalande ndungu hikka mbawmi on haalande ndungu hikka ndungu ɗum moƴƴi kono min kam mi remani de mi wawta remde kono remoɓe ɓe ka Allah moƴƴinani ɗum noon a waɗani guesa hikka ko noon di kono remoɓe kay ko jiiɗa e ndungu o koye ndemateri ndi ndemateri ndi moƴƴi gawri e guerce fof ɗi moƴƴi eyi ko noon tigui joni noon wonete ko ɓaari ko galle Samba Gueladio Mbalo kanji e télé o kono hoɗum weltare keɓɗa e tawde ko kanji télé o ɗo aduna o fof yiyama ɗo ko a nene mum tokoso kadi weltare kemmi hen jaam tan na miɗo jara Allah miɗo jara kala giɗo Allah juuɗe Allah okka ɗum cellalle balɗe danda ɗumen kata e kasara Allah yajjina aduna Allah o fof Allah darna galle o Samba e hoddi ɓe musidal mum fof Allah okku ɗumen cellalle balɗe jaɓur mawɓe mum duuɓi ko jaam tan wonga sina weltare ko ɗum tan wonga ok a jarama tigui ok musidɗo am ha joni ko saytalo mon ɗon joni min gari ɗo ɗo wuuro ɗo min tawi ɗo gaynakore ɓiɗa nayyi e gaynako oɗo mbiteɗa Ibrahima Balde eyyi Ibrahima Balde anne ka to jeeyaɗa sartalo ɗo jeeyaɗa eyyi mi tawima ɗo ɓiɗa ɗo na noon ko a woni gaynako eyyi gaynako aranta eyyi ok jarama gila dima fuɗɗa aynude gila wattu mo fuɗɗa aynude mi anda ɗum anda ko waɗi aynu ko noon koye noon nayyi ɗi hikka noon ɓe tawi gaynaka tampinani noon tampinani eyyi mbiɗo nayyi ɗiɗi kaari kay wona ka keɓal ɗo ñamoya ngol lappol ɗo ɓe coppingol seeɗa ɓe kalli lappol ngol joni noon koto ɗe jadda to faroto walla ko jagga faro ga kay nde balle kay faroto ɗe jarade taw ok a jarama ke ha joni e hettotoɓe jiyoɓe Fulɓe TV min ɗo saltata monen ɗo joni min gari ɗo e galle waliɓe ɗo Saare Talaw ɗo ina ɗo mbiteɗa min ko Mariama Diallo Mariama Diallo baylo on no baylo o ɗo baylo Samba o Saare Talaw Samba Mbalo Mariama Diallo ɓeygu Mamadou Bente Keita sa haali kanko fama min Mariama Diallo ɓeygu Mamadou Bente Keita ok Mariama Diallo min ari min tawima Saare Talaw ɗo ko fewde wattu ndungu wona joni dabunde hewti kono ɗum waɗamen haalande sengo ndungu hikka sina ko Allah ko alhamdoulillahi ndungu ngu moƴƴi ko Allah ko ha ɗo kay min weltike ndungu ngu moƴƴi ko ha ɗo guerte heɓike gawri heɓike fof heɓike meɗen selli meɗen e jaam meɗen welti kadi koko heɓa ko noon ko ñaame tun ka koye goɗɗum e min ñaamay min huntiray haajuji amen huntiri haajuji eyyi min yeeya min huntira haajuji amen ko ɗum min ɗumani ɗo noon meɗen welti ɓay min heeɓi ɗum ɗon min weltike ka ndungu ɗo meɗen welti Buy meɗen weltani Allah meɗen weltani saare nden kadi meɗen weltani Samba Mbalo Buy mbiɗo salminamo lando si tan ala e makko min Mariama Diallo eyyi ɗon ni so yiyete goye wona kanko ɗum ma yide ɗo ko aduna on fof yiyete ɗo fenno ɗo hallo ɗo joni noon ga ndungu fenno ko ndemateri ndi heeɓino ka e engrais walla ko yaari noon ko remire engrais ko remire minen dey ko Allah min waɗani engrais dey min remirani engrais woɓɓe noon remiri engrais minen min waɗani engrais kono min heeɓi ndungu amen ngu moƴƴi ko alhamdoulillahi min weltike
engrais on no seeri ka engrais on no seeri engrais on ko seeruɗo no toon sako nguluji ɗiɗi ko ɗum hano jonno si tawi fof fotani dole andi fof wona fof sotta engrais ɓe ala dole mum ɓen kañum naggay tun e Allah rema kono noon rewat ɓe engrais ɓe waɗani engrais fof ka Allah ka alhamdoulillahi rabbi alamina ndungu ngu moƴƴi joni ga sengo demal ko honɗum wawta haalande laamu ngu ko wallitorton ɗo oɗon kadi haray demal ngal hooya e seeɗa ga heɓugol ngol kadi ɓeydon remugol ngol komin torotoɓe yoɓe wallu men e engrais ji hala prix on serani e matériel ji komin gollira sabuna ndungu ngu simin heeɓi matériel sa nani ndungu moƴƴi ko matériel ji ɗin si tawi a ala matériel a watta ko faalaɗa meɗen torino yoɓe wallu men e matériel ji ɗin ka Allah hikka noon ndungu ngu moƴƴi kono meɗen tori ballal hayin kadi eyyi e fi kadi laabi ɗin en jogui lawol ɗo haade andanta hay sa falama yaade ɗo basse haray on tigui yahay tinna ara walla siko nawnoɗo on tigui heeɓi walla siko jipinowo ɗum ɗon fof caɗele mum no woodi ka ɗum ɗon ala heɓde ɗum ɗon e meɗen jogui caɗele mum min ala lawol ɗo min ala lawol ɗo si tawi min ɗuman min kala si tawi woni jibinowo yo si kala ka on tigui o wawata yaade siko basse ko ma tareɗa hewta saare juule min ala lawol meɗen yiiɗi noon kadi lawol ngol si min heeɓi ɗum ɗo minen kadi ara meɗen welti buy meɗen weltani laamu ngu buy yo wallu men min heeɓa lawol ngol kadi sabuna jarama ja joni ko honɗum wawta men yewtande ɗon ɓaari minen tawi mon gasi et puis kadi ko hande mi yiltoto kombo joni ko honɗum wawta men fawdande ɗon ala jamanu no hettima komi fawtani on ɗon onon arɓe ɓen on jarama min weltanike on buy wona seeɗa min salmini kala dendenagal ko woni e dental fulɓe fof meɗen yetta ɗum ɗo lando si tana ala e muɗum kono mi wiiri on ni tunde ndungu ngun kay hikka ko alhamdoulillahi hayin noon kadi noon meɗen welti meɗen tori ballal hayin komi wi on kon wakkilano ɗon men awa kadi ka lawol meɗen yiiɗi dey wallon men kadi e lawol ngol ka Allah sabuna no woniri ni joni siko jibinowo ma siko nawnuɗo si hinnama ɗo joni ko ma basse ko ma taroyoɗa minen kadi noon ɗon haray si tawi ko tuma taroyiɗa ha ɗumaniɗa wonante tampere kono si tawi lawol ngol no fewi donc alhamdoulillahi kono ɗo meɗen yiiɗi dey so walli men ka lawol kadi meɗen yiiɗi meɗen welti eyyi ok a jarama a jarama buy eyyi ha joni e ko sali tan mi wonani on ɗo e ɗo ɗo darimi ɗo ni ko ɗi magasin ji Samba Gueladio Balo jooma TV o woni dardude ɗo larani ga ko doori kono tawi kono darnuga magasin ji gandanta yimɓe naftorto hen bagage ji heɓoto hen nden noon ala ko mattode jiyon kam mi holla on ɗo magasin ji ko dardata ɗo ɗiɗo ko fayda ko heddi tan ko kuulegol ngol joni hay kuulegol ngol matériel ji ɗi fof jii janɓe guini ɗo simen ji to galle joni ko maçon go tan min keeɗi fi ara waɗa kuule bitiki o dana ko battore en jiyon kam miɗo yaha ɗo ko bitikaji magasin ji tati o waɗi ɗo ko magasin e suudu keɓa ɗo kalan magasin goɗɗo e suudu muɗum ɗo kala keɓa magasin moɗo ɗi ko bitikaji e mbiɗo ɓen ko bitikaji mon ɗo ɗiɗi mon ɗo e magasin oɗo magasin noon oɗo magasin ɗo ko magasin jaƴƴo won ɗo hen ɗin ɗo fof noon ko fi commerçant o no weɓiɗa ɗo nder saare ɗo jiiɗo lumogol ɗi ɓatti ɗo ko ɗum taki ha waɗi ɗo magasin ji hay ɗo magasin ji ɗo komi gari ɗo ko heɓeɗe mbiya wonde ɓaga magasin ji ɗi luwidira kono kañum ko wi wona luwidirta waɗi ɗum fof bagage waɗa bella waɗa ɗo commerçant yimɓe keɓa ko golla e wonɓe ɗo ɓe kadi naftoro hen nden noon kañ ko ɗum woni ko immani ala ko darton to o mbawi darde magasin o ɗini ɗo ko magasin jaƴƴo to ko bitikaji mon toon o machine mo nanton ɗon dungo ɗo kadi ko machine ji gonɗo gunoji ha e cottoji ha e duufoji gawri ɗum fooɗi ɗon ɗum ɗo fof koye kay addi ɗum ɗo ga saare men ga beela yimɓeɓe naftoro beela yimɓeɓe golloɓe heɓe keɓa hunde kayenne kadi yommidina haajuji men eyyi ko ɗum woni ɗo hen eyyi ala no mbatte da fasi mi wi ɗo e jaaha ha to machine to kadi jiyen machine o kadi no woniri ok on jarama
ha joni no mbiri men ni ta min gibi to magasin ji to joni min gari ga machine ji ngunoji ɗo nanno machine o ko unano ɗo ko joni noon min tawi ɗo ngunowo mawɗo tawima ɗo aɗa una ɗo ɗo machine ɗo no mbiteɗa? min ko Ablaye Mbalo ɓiɗɗo Samba Mbalo Sartalo. ko a ɓiɗɗo Samba Gueladio Mbalo Joma TV o joni ko awa hettiɗo sengo machine ji ngunoji ɗo? eyyi komin woni ɗo dammugal machine ji gunoji ɗo. eyyi ɗi machine ji noon komin mbaɗiri ɗum tan ko fi affaire wallugol rewɓe ɓe because ɗo wattu ni rewɓe ɓe ko ɓe mballe nde ɓe mbawa wadde wonde hunde ɗum waɗi min mbaɗi ɗi machine aji ɗo fi wallitagol rewɓe ɓe he golleji mumen ɗi. eyyi joni ko machine ji hoɗum woni ɗo e machine? eyyi ɗo oɗo ko machine duufowo waɗa ɗum condi. oɗo machine ko waɗowo tigadege o ga machine ko machine sottowo won on ɗon on. eyyi ɗo kay machine aji ɗi foof ɗi timmi ɗo. joni machine aji kayen fof ɗi golla joni kala paalaɗo sottugol aɗa sotta walla siko dufgol paalɗa walla siko ɓursugol guete fof ɗi ɗo? eyyi si jom woni jommum ko dufgol faala si ari heɓat ɗo rufugol si woni ko tigadege jommum heɓat ɗo ɓursanede si woni ko sottugol kala machine aji ɗi cottana jommum ha laaɓa. te ko wallugol rewɓe ɓay wonno serani titi gasi ko bujjoyi tan andi ɗum ko wallugol tan rewɓe won ɗum ɗon ɗum. eyyi gasi guete woni bujjoyi gasi gawri ndi ɗon? eyyi fof minen ɗo ko bujjoyi tan. wayno simi nani ko kalɗa ko joni gasi jiɗi fof siko gawri siko cottugol siko rufugol siko ɓursugol fof gasi ko bujjoyi tan. ɗum fof ko fi ɓe wallidirgol e rewɓe ɓe e saare nde ha ko taari saare nde ko taari saare nde fof koddigal saare nde piiwe ca e ɓaare ɗe fof ko wallitagol mumen. e joni noon kono kepta ko jewtanda minen Fulɓe TV ɓaade min gewi komo min gari ha ɗo fi darde e galle walla mi yiya saare ɗo jomatel o jeeya ɗo kay si wonani men yettere Allah mawde he weltare because woni neɗɗo ko ɗaminanoki woni ko heɓi ɗum ko yettere Allah mawde he jargol onon iwɓe gila Banjul ari ha ga fi ƴengol he cae he yiya caɗeleji yimɓeɓe he yimɓeɓe condition ji ɗi goni ɗi ga dow ga ɗum noon he joma télé o babam onon fof oɗon calmine oɗon ɓeydane ha hannden duwa yo Allah naɓir ɗum ɗo ɗum yeeso Allah adda kawral he fulɓe ya rabbi ya Allah wonani men weltare. nde ɗoni koye luumo Dinguiri min gari ɗo ni ɗo wiyete luumo Dinguiri hatta joni mbatten tan jeen ɗo wayi Samba Gueladio Mbalo ko waɗi bitiki mo jogui ɗo nder luumo ɗo joni miɗen jaato bitiki to jiyon bitiki on ganden ɗumen ko ɗo woni Dinguiri on jarama matto rek on mbawi men dardede ha mi yettoto bitiki to gandon ɗo kadi ko luumo Dinguiri he tawa ha joni no mbimi on ni koye luumo ɗon moni ɗo ni oɗo bitiki tan tawa e bitiki mo Alaji Samba Gueladio Mbalo mo bitikaji ɗi darde gaadi joni hane mattere mi nattata bitiki to jiyen ɗo jeeyowo mon ɗo ga en musidɗo min tawima ga bitiki ga ko a woni homo? min woni Fanta Diaw. min Fanta Diaw ko a hoɗum e Samba Gueladio Mbalo? komi debbo mum. ok a won debbo mum? eyyi min woni debbo mawɗo. ok a won debbo mawɗo ko a won ɗo bitiki ɗo e hono jiiɗa e jeygu ngu ɗo e ga? eyyi jeygu ngu ko jaam tan jeygu ngu kay ɗi yaha no feewi o marsa ma yimɓe ɗi gara ɗi ceenga ɗi jawta ɓami ɗo koye lawol won ɗo e tawi ko ñande luumo kono hannde wona ñande luumo kono haysi wona luumo marché ma e heɓoto haysi wona ñande luumo kay marché man sa heeɓi ɗo udidde marché man heɓoto eyyi ok joni honon jiiɗa e ndungu hikka ɓaade yetto dabbunde mon ɗo mi andi anda remani ɓaade rewɓe yimɓe mbiyo ndemata wiyoto remɓe ndem kono honon jiiɗa ndungu ngu hikka no yarini e demal ngal? ndungu ngu kay no yarini ko jaam tan eyyi saabu ndungu ngu yeehi no feewi guerte keeɓima gawri heeɓima ndungu ngu kay ko jaam tan yeru remɓe ɓe kay ko jaam tan eyyi joni garten e business o ɓa andi a remani kono aɗa e business e ko caɗele ɗum kefta e sengo business codogol bagage walla gaddugol bagage walla jeygol ngol? codoygol jeygol bagage o kay ɗi wonde tampere de ɓay jeygu kay ɗi wonde tampere ko immo jooɗo si a ɓurani tinnade a wawa wonde julajo ko ma bakkiloɗa nde wona julajo te soyito kala ndi woɗɗi keɓgol lawol ɗo yaha ha toon taɗi woɗɗi woɗɗi saabu ɗo giwgol to cuuɗi to ara ga min ko teppere gardam mi wattu fof wattu si miɗo hoota jemma ko teppere si miɗo ara wattu mo garanmi fof ko koyngal gardam mi eyyi koye sumoygol marchandise o tan to wonto base te lawol ala yago gandata ko dayre ko be tarɗoɗa yaade ɗum fof tawa e caɗele fi affaire business o ga
ɗum fawɗi wonde tampere de sabu si aɗa yaha ko ma ɗaɓɓa masi ko tampere ko lawol ngol ko taro ha jottoyoɗa to jata to ɗen a jarama hono mbaɗa wayrande yimɓe Fulɓe TV ɓay gari tawi on ɗo galle to gari tawi maga hono mbawta minen ɓeydande e golloɓe Fulɓe TV ɓe e golloɓe Fulɓe TV sina miɗe weltani on garal mo ngal miɗe welti on jarama on gari e jaam ya on koɗɗo e jaam eyyi min beltima garal mo ngal no fewi a jarama Fulɓe TV albarka Fulɓe TV albarka e Fulɓe TV albarka yimɓe ɓe andanno ko hoko tabital pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke barke ala baaɗo barke Africa albarka moɗon Fulɓe TV on jettama on juram heɓe darani leñol pula